Docteur Abdoulaye Aw mi salminima. Mi salmitima Ibrahima. Horejo leydi dawlaji ndentuɗi Amérique ɗum ko Donald Trump o horejo keso o holli o yaltinayi leydi makko e nder nde fedde noddirtende OMS ɗum ko fedde adunaru daraninde kala ko faati e cellal. Ko nun ɗum battinta e nder nde fedde, ko nun ɗum battinta e ngar cellal e nder ndu adunaru? Ko hunde hulɓinide kam, ko hunde nde welani hay miijade wonande Amérique ene yalta e ndeɗo fedde. Won noon ko ardi fof Amérique ene jeeya e sosɓe fedde nde e kadi ko famɗi ko chaque année ene waɗa heen $500 millions. Sa ƴeewi tan sa yerondiri ɗum e Chine no wayi mawnude ni fof, Chine waɗata heen tan ko 39 millions e kamɓe mbaɗata hen ko 500 millions, woni 500 millions e ɓe to ko 39 millions mbaɗata heen. Budget fedde nde fof ko ɓuri 15 nder temedere ko faati e kaalis naatowo e ndeɗo fedde hitaande fof ɗum ko Amérique tan waɗata. Jaltugol Amérique ko hunde jogorde tineede no feewi e wonande ndeɗo fedde e kala ganduɗo darnde fedde ndeɗo dari e wonande aduna o ene andi so Amérique yalti heen ko hunde nde welani miijaade ni. Fedde OMS ko Afrique ɓurta gollude sen ƴetti golle nde fedde e nder temedere fof 70 golle nde fedde ko Afrique addira. Joni noon so hawri Amérique dartiniɗe e golle ko honɗum ɗum battinta e leyɗe Afrique ɗe gandi ɗe leyɗe haray ñabbuli hewɗi hino heewi e majje. Ngoɗon miijo wonde no ndeɗo fedde gollat tan ko Afrique e ɓuri wawde nafde ko Afrique ɗum ko wonande yimɓe ɓe ganda ɓe gonani e liggake cellal miijorto hono noon. Ko goonga ni ɓe ɓuri wawde liggade ko Afrique nafoore nde ɓuri wawde nafde ni ko Amérique e hoore mum e dow Afrique o. Ko addinimi wiide noon wan noon ndeɗo fedde kañum ko nde reeni ko ñabbuli mbawɗi kewde e aduna he fof, ko ñabbuli goɗɗi gandaɗi ɗi ƴeewanoɗi cafrote e kadi noɗi paddorte pour faddinde ñabbuli ɗi e kadi wattude hakkille e reende ñabbuli kesi jogorɗi kewde. Taw so kewi kam taw bettata yimɓe hono no Covid o bettirno yimɓe ni. Sa ƴeewi ɗum ɗon noon ko nde fedde nde ko liggoto ko nde rendinta ko kala kabaruji ko faate ñabbuli kewnoɗi godunoɗi gila nden e ko safrote ko ɗiɗon kabaruji ko ɗum leyɗele mawɗe ɗe kutorto, ko ɗum fewnoɓe leɗɗe ɗe fewnoɓe vaccine aji paddorɗi ɗi fof ko heɓete heen ko ɗum kutorto pour fewnude leɗɗe mumen nam e fewnude gueɗe muɗe nam fof. Ko gonga ni ñabbuli ɓuri wonde koto meɗen to ko toon pelle ɗe ngoni, kono gartam o hutorte ɗum ko leyɗele mawɗe ɗe ɓuri wawde hutorade ɗum par ce que Amérique so yelte ndeɗo fedde ma muusi fedde nde ni ma ɗum barmin fedde nde, kono noon kadi Amérique ɓurata jogorde tinde ɗumen nam. So ɓe ngala ɗiɗon information ngaji, ɗiɗon données ji minen min mbiyata ɗumen, ɓe mbawata hutorade ɗiɗon données ji pour fewnude leɗɗe walla pour fewnude vaccine aji faddorɗe yo Allah had so tawi woodi ñaw keso kewiɗo e Amérique ɓe jiiɗi heɓde hutorade ɗiɗon ɗumɗoji ɓe ngala ɗum ɗon e nden holno ɓe mbaɗirta pour wawde faddinde yimɓe maɓɓe e yimɓe wonɓe ɗo e ndiɗo leydi. Biɗo yo fedde nde o yalto o ɓetani konngol makko, o miiji tan koko Amérique nafata fedde nde ko kono o miijaki ko fedde nde ko nafata, ko nde nafata Amérique ko ɓuri heewde ko Amérique nafata nde ko. Docteur mi watta ngal namdal ɗo joni ɗem jogiti heɗiyankoɓe e Afrique ɗo woɓɓe hino jogiti ñabbuli ko fati e sida tawata ko fedde OMS wallataɓe. Hiɗen gandi kadi ñabbuli goɗɗi hino woodi Afrique wona wa mpox, fièvre Marburg. Joni noon ɓen heeɗiɓe en hande yewte en beele yaltugol Amérique e nder nden fedde ɗum wooday ko bonni e nder ɗen golle, wooday ko addi ŋakkere e ñawdugol ɓe. Eyne so mbiɗa anndi kam ko so Amérique yalti e fedde nde ma won ko ŋakki heen, kono wone programme uji mawɗi ko faati sida en, ko faati pali en, ko faati e mpox en ɗi kalɗa ɗo ɗi. Ɗum ɗon ko programme uji ɓooyɗi jogdi presque way kono programme uji tan kadi jogiiɗi koye mumen nam ni. Ɗiɗon mbiɗa anndi jaltugol Amérique fedde ndene ma wot ko ŋakke fedde he, kono mi sikkaani so en usta doole ɗiɗon programme uji. E kadi geɗel gongel ngel Amérique ko yalti Amérique ko leydi Amérique ndi ene waɗatno, kono kadi ne waɗi hay yimɓe wonɓe Amérique ɓe eɓe dokkanno fedde nde taw ko kamɓe tan dokkirta ɗum ɗon, ɓeɗon continue dokkirde ko dokkanno ko. Ɗum ɗon kadi ko hunde mawde fonde haalede e andede. Ko mbiɗa andi ko ŋakkete fedde nde ko jogorani wonde programme uji godunoɗi ɗiɗon tiiɗi ɗi, kono noon ma ustu doole ɗe kam. Ɗum kam ene anda ma ustu doole ɗe e en ɗamina kadi ɗo e yeeso mataw ma Amérique ma arte hakkille muɗum ma wonno way beele arte haala ka miccito hen no feewi. Docteur Abdoulaye Aw mi yetti on sanne, on jarama. Ok, a jarama Ibrahima Sidibé, a jarama, mi salmini hettotoɓe.